Urgent, urgent, partagez-moi le live, partagez-moi le live, urgent. Miɗo mari ɗo ko mi sendodoto e muɗum. Hannde décision ji ƴettaɗi ɗin. Miɗo tori on partageane en live meɗen on. Jooni noon en yewtay ɗo raɓɓindinen kut annden way ko honno fewndi. Voilà. Partageane en live meɗen on, partageane en live meɗen on. Mi anndaa ɗo, mi yalta commentaire ɗo taw, kono de toutes les façons, mi waɗoyay, on say mi aroyay, mi vérifie, mi anndaa so tawi ko commentaire ji ɗi maski jooni, ma so tawi ko honno waɗi ɗi. Urgent, urgent, partageane live meɗen, partageane live, mi torike on, mes très chers frères, mes très chers frères, Guinéen e Guinéen. En yii ɗo décision ji woɓɓe ɗi ɓe ƴetti ɗin. Wo kamɓe ɓe waɗi ɗo yewtere. Hannde ka palais en yii déjà ko feƴƴi kon ton hannde ko palais. Jooni noon ɓe diplomate ɓe aruɓe hannde ka palais présidentiel ɗo, ɓe fop maɓɓe. Wonaa de, c'est-à-dire enen ko honno sonje diplomate ɓe men ɗe men. Wonaa de ndaarugol ko honno leydi meɗen ndi yaarirta yeeso. Kamɓe, c'est-à-dire ko jooɗagol ɗo ndaara piiji ko alana wonana jaɓa ɗum non, jaɓira, parce que ɓe ala nandi hunduko ombitir ko ɓe woola, hatta ɓe woola ko ɓe fala ko. Mi torike on jamaa la Guinée. Hannde kadi manngoore nde ɓe ndi hewti, hannde kadi ko itte manngoore nde. On yii ko ɓe won ko ngeɓɓude. Wo hannde décision ji ɗi ɓe ƴetti ɗin, o constitution mo ɓe ƴetti ɗo, décision, o décision naɓa e Guinée en fof e yiide. Ko mi wolani on non. E o projet Simandou ko ɓe programme ani en ɗo fii 2040, vision 2040, ɗum naɓa en ko en anndaa fiyere muɗum few. Immoɗen daroɗen dartoɗen. O saa'i ɗo, on yii Mamadi Doumbouya, o alaa wolde, on yii hannde décision maɓɓe on ka palais. Donc, ko minata ɓe waɗi déjà académie, ko enta kon académie, ɗuman académie Simandou 2040. On yii ɗum noon, ko ɗum mi tori jamaa la Guinée on. Immoɗen daroɗen dartoɗen. Si en daraaki dartoɗen o saa'i ɗo, en niisanay ɗum. Si en supportiɗo Mamadi Doumbouya, kamɓe e clan maɓɓe bandi on, wallahi en annday ko no feƴƴirta. Ko honno programme ji maɓɓe ɗi ko ɓe ƴetti ɗon? Ɓe imposay ɗo woni hannde kadi piiji, ko tawata ɗin piiji ko ɓe woni imposude ɗo, haɗata kanko Mamadi o yalta o inna o wona e candidat. Jooni noon communauté internationale on inni si tawi ɓe waɗi référendum, tawi kanko Mamadi o waawi feƴƴude, ɓe waaway udditangol mo pour une première porte. Jooni noon on décision mo ɓe ƴettidi e muɗum ɗon, en anndi hannde kadi ko ɗo ɓe waɗay, ɓe aafiray nano e ñaamo, ɓe hawtindiray leydi e kambu, ɓe hawtindiray baharuuji ɗin fof fii kanko Mamadi no o waawira feƴƴirgol o référendum wonaaɗo e muɗum ɗo. Parce que on yii déjà campagne ji ɗi ko ɓe won ko waɗde, wo ko e jamaa on aru tawta ɓe ndun noddaandu, ko tawta ɓe ndu ɓe won noddude jamaa on non. Jooni noon amaru feere, amara feere ɓe inni ko obligatoire, Mamadi élection waɗu o waɗa kanko au lieu mo ko pouvoir. Donc ko ɗum Mori Konde wi'ino déjà, eɗon anndi déjà ɓay ɓe yalti ɗe balɗe ɗo kadi ɓe fillitike, ɓe inni nous allons porter Mamadi Doumbouya au dos et l'amener lui partout où il faudra. Enen kadi assumen propos ji meɗen ɗin, assumen respect, ƴetten golle meɗen ɗen, nodditen armée Guinée on, kamɓe kadi yo ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe on, ɓe waawa jogitaade leydi meɗen ni, ɓe waawa dandude leydi meɗen ni. Fop meɗen ɗen anndi si ɓe immike ɓe walli en. Si ɗum ɗon feƴƴi, en labe ka meɗen, en yii programme ji ko ɓe eɓɓi kon toon déjà ɓay ɓe no e ɓe mo ko baaɓe ɗo, ɓe yalti ɗo innugol way kamɓe, ko ɓe formi kon ko fii Guinée en fof. Annde 5 septembre 2021, ko ɓe formuno kon kamɓe kadi ko ɗum Guinée on noon no udditi gite maɓɓe ɗen, ɓe alaa faamude ɗum noon. Ko mi faala jama on, immoɗen, daroɗen, dartoɗen, faamen ko honɗum duwaɗen waɗde ka leydi meɗen. Mamadi o mo wonno yiɗde ɗo, o nunɗa hannde, o nunɗa janngo. Si en jooɗike ɗo haa ɓe ɓurti ƴirde peɗan, ɗi sonjaaji ko feƴƴi nde ɗo depuis 5 septembre 2021 haa hewti 2025 ɗo, en tampay ko ɓuri ɗum. Ko en wattan hiila moƴƴa moƴƴa, annden ko waɗeten kon, annden ko huweten kon. Si en jooɗike ɗo, en ayniti ɗum ɗo, en fanki yaari ni, waawata marsude. Donc, on yii ɗo sukaaɓe ɓen ka réseaux sociaux ji kadi ko ɓe vision ji ko ɓe wonɓe kon waɗde. Ko sina ɓen soodaaɓe, ko ɓen signaleteeɓe. Sina ɓen signalete ko ɓe wona ɓe wuulaneede, wona ɓe waɗde démarche ji fii muɗum no nanngira. Donc, mi anndinta opposition o, ɗo ɓe ƴettu kamɓe kadi, ɓe waɗa ko duwa ko wonɓe ɓen kala tawaaɗo ka opposition. Faalaaɗo yo o dictature ɗo accu. Faalaaɗo o dictature ɗo yo haaɗu ɗo. Immoɗen mottondiren, organise ɗen. Si en organisike, jama on tawta en. Hiɗen mari doole. He, ko enen mari doole, ko enen mari mbuuɗi. Patron ɓe no woodi. Ko enen mari doole, ko enen mari mbuuɗi. On yii jama on laasiri non. Mo kala e maɓɓe no jokki haaje muɗum. Mo kala ko maapini ɗum ko on no yahrata Madina arta. Anndaale ɗum no wawata martu. Leydi men ndi en hetti ndi, en ndi leydi men ndi organisé o saynde immani ɗen ɓee ɗo. Ullere ko o saa'i ɗo duwaɗen immanaade ɓe. Si immanaaki ɓe o saa'i ɗo, haray ko enen anndi. Miɗo tori jamaa Lagine en fow, kala ko wontirɗo e nder aduna on, hawten, waɗen union, union des patriotes, parce que déjà, si jonni en itti ko woni kon ka jiifaaji meɗen, en finansi, wallahi marsay. Kono ɓe wonno yiide ɗo ko cabbi tun ittenta ɓe ɗon. Ko cabbi ittata ɓe ɗo, soofina.